أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله en puɗɗima en malnorima inde geno caggal nde puɗɗiɗen puɗɗoriɗen lillahi eɗen juula e gadiɗo tagede cakkitiɗo feñje mo ɓuure mum kaldota ko juulɗen koye o mo yimɓe e jinneji kamɓe e seyɗaneji tagara sababude mum juulɗen koye o mo gandanɗa hoorema ko kanko wiyete tanum firi halib luwayi kab tanum murata kilab tanum usey abdou manaf tanum hasim abdou mouɗalibi moƴƴo abdallah moƴƴo amina en juule mouhammadou hayru halqillah imal moursalin caggal nde puɗɗiɗen puɗɗoriɗen allah e nulaɗo mum eɗen disno waliyaɓe e seerenɓe leydi kala hilifaɓe men to banggue diine e hilifaɓe men to banggue aada tawi to joni joni ɗo barkinortoɗen ko kodda adama ayse eliman siré samba demba ali moktar tal to halwar kanko wiyete cheikh oumar yakare leñol ɓe aadi bil aadi noon en jahat to e madi kourou kara madi jamana dimɓe wuuro dira jamma saɗi rewendoga en jahat to madina jaajɓe juuroyoɗen dono dontuɗo bamum o dono dontuɗo bamum rutti kadi ronti tannum holno pamata toon ɗum roni ronti bamum e tanum ko ceerno alpha moƴƴo ceerno bun oumar tanum ceerno hamdou alaji demba hawa alpha mamoudou issa demba gala gaynako siɗi bodowal ma kama pullo joom nayyi on pullo ferno bakuna telli gawdal kooli arti wiya joom duuɗe defte kame alluji jarama e hamdou aissata mariame ceerno modi aliou baba yeero younus demba modi mamoudou jamli ɗum ko de liduɓe gollen wadde golle ɗe pop barkinortoɗen ko ceerno alpha diaƴ dono dontuɗo ceerno bun oumar ko diaƴ o yetta aadi bil aadi jehen to diri lamba jara jasa saare nene saare baba to inda wiya balle walalde barkinoroɗen golle ɗe eliman balle walalde ko ceerno ahmed tidiane moƴƴo ceerno mamadou hamidou alpha mamadou ahmadou ceerno mamadou siré en mbimo awo goori caggal nde barkinoriɗen moƴƴuɓe men jaaroje manoje fewde aljuma gambi kudiyel ɓooy on ko nenam jaaroje manoje fewde jaltaɓe seydo salli kalidou on ko babam yo allah yurmo yaafo jinnaɓam yaafodoɓe dendagal mayɓe men e mayɓe juuɗe kala so tawi ɗum yawti ɓiɓɓe fulɓe moƴƴuɓe hettiɓe jibinande Fouta e Kumbaru Thule e Ceene mama gendi to coji gullara barkeje dande maayo mbiyen yanode kadi arti émission mon Sifaa hannki pinal hannde tawi ko ɗo e Piindi TV mo gandanɗa hoorema on émission ɗowanto on ɗum ko jaltaɓe sumade seydo salli kalidou gorko mo balle walal sallu sambira ɗum noon haade hay hunde taw wati kadi no wayatno eɗen jogui ɗo nalanke international mo mbiyaten nalanke baɗaɗo reconnaître sur le plan international tawi ko gendiyanke leñol katante leñol pullo taliɗo minnede pullo tan olel yara cippoɗam ɗum noon haade mi rewde inde nde mi sakkitoro yettode nde mi wiyamo gorko nalanke gorko pullo rokkam dande ha ɓiɓɓe fulɓe ɓe keftina dande nde bisimilla ndeysan tigi kelle Allah bele be ban kalange Allah bani
Habiba la ya sedi ya Rasulullah ay ko be tigi tigi ko onon keɗori ɗum noppi mon gasa wonde tawi on keɓtini dande nde kono noon jamma jamma acca ceeɗu mbaɗen seese jam jam tan ɓurat leerde kadi ɓurat laabde sabu inde nde e yettode nde ma ñaaƴe hunuko joomum wadde noon duttitoɗen e nde ɗo dande duttitoɗen kadi e joom dande nde mbiyenmo an joom dande welde muule moni an moni an moni an moni an eh ndeysaan wima Seydou commune kadi ko welama mawɗo ganduɗa hoore ma joguimi hannde arde hannde ganduɗa hoore ma e Sifaa hannki pinal hannde men sa wi hol min mbiyetemi ko Samba Hamme tako sorfe hen to jumtande masina toon ɓurɗo andirede noon Yella DIOP e nder narankagal jeeyami ko wuuro mi wiye jumtande masina toro wuuro Alpha Siré Gallo mo wano Pade Bijeyi Sawanayi tay a jarama gorko pullo laaɓi leeri ete kadi wi cer wayino lewlewal 13 a wiyama muule moni an a jabtima so wiide mbiyeteɗa ko Samba Diop kono noon jamanu o wiyanima noon jamanu o noddirtuma aɗa notoro ko Yella DIOP so wiyama Yella DIOP noon en jahata to jumdande masina toro ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko hoyneteno so tawi saami tan guirbe saami kadi hocce ɗum noon Yella DIOP gorko mo jumdande masina toro hade hay hunde taw hade men natande golle to banggue namle namnalam jabtowol ma gaddana en morceau tawi ko morceau baɗɗo fayida mo haɗani wadde fayida tawi ko morceau baɗɗo fayida rutti kadi watti fayida sa addi oɗon morceau yimɓeɓe natana golle ɗe ɗum noon addan en deuxiéme morceau Mael yo wanko wal mael yo gawdule gello mael balaje dimbeje mael adisa gello mael kelle papa noto patti pe o gore gello mael balaje dimbeje mael oh jusamba na de kelele jusamba ayo lisan Samba na de kelele jo samba Jibije a heedi woɗo dey machallah de o giɗam golle mbere yimma de pul tay ƴeewo mama jeyi jumno fuuɗa anda fota anda ko waali mbimi kaale holko
ko nyalle royli man telloɓe hay sami wala donde kayami wal jawor hay sa walani donde ya wal hol toon tay hay sami wala ni donde kayami wal jawworgo habara nore walle gram golle nore walle norani walle nore walle norani walle Allah jarama a jarama Yella DIOP mo mbiyeten Samba Diop tabarakallah machallah inde notima jomum ko ɗum ɗo woni ko sikkano ko ɗum kadi woni ko ɗamminano sikke bonani yakara nde tasani nde wonno koto wonno tan woni tabarakallah machallah o jusamba nayde kelele jusamba hagora kome sumare hande te mi halan ma mayel jo ndeysaan holno mayel wayi ngello mayel wudda forta weliyarte to fam miskineɓe hay ngello mayel balaje dimbeje mayel an war sese samba samba sese eyyi samba sese Hadi Ndiaye mi samba yo war sese o wayi hande kono pinnuɗo ni haɗoy kono noon jaren sese mbaren jam jam eɗen jogui namle ɗe poɗɗen namnodirde kadi aɗa jogui kadi golle ɗe poɗɗa jokkude nde wonno haɗata tan e oɗo morceau tabarakallah machallah ko ina yime ina woodi ɗum noon morceau fof jubben hen seeɗa tan nannen namle seeɗa duttoɗen kadi morceau goɗɗo amin jewnuma noon ko heddi ko tabarakallah machallah ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jibinande Fouta e kumbaru tule ceene mama gendi to cooji gullara barkeje dande maayo mbimi ko onon keɗori noppi mon tigi tigi koye émission mon Sifaa hannki pinal hannde mo ɗowanto on ɗum jaltaɓe sumare Seydou Salli Kalidou ɗo e Piindi TV joni noon Samba Diop lollirɗo Yella caggal nde min mbima muule moni an jaabiɗa ko leeri laaɓi wi cer mboɗo ruttito e namde tadema so wiide an kam Yella DIOP aɗa teski hitande nde naɗɗa nalankagal Seydou Kome nalankagal de nanmi on ko hitande 87 1987 nanmi nalankagal e o saaha min kaldo e ma mboɗo yaade duuɓi jeetati wallahi ko an firti ka naade e maggal law min on saaha ganduɗa homa ndeysan mbeɗa yaara ganduɗa homa duuɓi sappo e jeegom en est ce que est ce que est ce que Allah machallah waɗi ganduɗa hoore ma kala ko fesa e ma a wawa ɗum ruɗade holno ngal arde ma ko ɗon paami bisimilla ndeysan waɗi jamanu goto naane ko goto ne wiye Elage Djibi Wadde Djibi Wadde ndeysan Seydou Ndiaye Ndiaye Diatta koy kanko Djibi Wadde mo arde naane ko goto ne wiye Oumar Kodde Sy ɓe gari Thiès on saaha mbimi mbeɗa jangga ɗum meccal nde ɓe gari nde ɓe jippi suka debbo jawanɗo jontaɗo ene mbiye Famata Ñamde minen kodde e leygal gotal kamɓe e Binta Abdallah Salim ndeysan ɓe gari galle ɓe mbimi Yella DIOP jominam ɓe mbi en dañi hoɓɓe nalankoɗo mbimi ha mbiyama ndeysan mbimi ha minde en dañi golle min gari min bismiɓe ko galle Fama Ñanen ɗo mbeɗa kumbi yeehi ha heeri kanko
nalenki beeɗo jubbatto mo jogui ganduɗa guitare makko o wonde umana kodde si kañum ko haalenki koko bawɗo haalde noon wayno koto maaji alhamdulillah machallah machallah joni noon ɓe puɗɗi hirde jibatni no hoɗa no haali hoɗirta ni tan kanko umana mo yewta nde wonno rewɓe noon kalɗo jooɗi jiiɗi ganduɗa ma ko ambiance jiiɗi koko jilwi ɓe mbi mate o jimata ngal mbi ganduɗa sukaɓeɓe ɗe mbi so tawi ko ɗon jima yo jimanɓe seeɗa kanko jibbatɗo o heeɓi ɗo wi a min de jibata hen ko min tan tahato hen seeɗa kono oɗo hanko haali henke eyi ɗon noon keɓɓi noon mbimomi est ce que ɗum wawi hodde ɓoggi fuurankoɓe ɗon tan sur le champ ko weeyi mbimi hoɗno on saaha noon mbi hoɗnam boyilen balloweɗi yawa hen gueɗa mbaɗ noon o hoɗi tan toƴƴumi tan gonmi yimde hankan noon waɗi ɓe gaddi manuel mum waɗa siré ɗon noon hankan noon virus o fuɗɗinademi te kadi kanko jiɓatde o yii kam noon o andi oɗo wata ko nalanki joni noon nde o hoori nde ko Dakar nde tan o watta ko balɗe ɗiɗi o arti Thiès o artiri Thiès noon ko pour ɗum waɗa feere beela ko nawde o nannami narankagal eyi ko ɗum rewi noon ha natimi ɗo narankagal machallah eɗen teɗodir e bandiraɓe men yeeɓoɓe en ɓe won koɓe bindi ɗo koɓe bindi ɗo ko ko holɗum mami haalane ɗum saabu ɓe mbi ko adi foof eɓe belti e invitation o kadi eɓe mbima bisimilla e galle fulɓe o nde wonno nde ɗo yewtere ko yewtere fulɓe galle o kadi herori ɗum ko fulɓe ɓe mbima bisimilla ma e galle o ɓe mbi kam noon min Samba Aida yomi famɗikino e namle ɗe nde wonno aɗa yewna eɓe jewnuma ɓe jiɗi nande kadi ko dande ma nde wonno so wiyama sifa hanki pinal hannde an woni tawaɗo hanki tawa hannde wadde noon ko an woni bawɗo firde hanki pira kadi hannde ɗum noon daɓɓikinoɗen e namle ɗe walla hayso woni aɗa jabto daɓɓikinoɗa e jabto wuli ɗi mata eɗen dutto e caccacare o mi wima hol hitande naɗa nalankagal leeri mi wima kadi holko keɓɗa wadde e nder maggal yeru ko wayno leppi ko wayno clipaji ko wayno tournéji e hol ko nalankagal ngal jibinanma e o saaha mo gonɗa eyyi nalankagal so Allah vraiment alanaka min miso saabu mi dañi hen ganduɗa hoorema aduna mi andi hen mi andama hen mi nalankagal ko hen ɗannimi e guure est ce que nalankagal ko hen desmi est ce que nalankagal ko hen deñmi sukabam hay sa toɓɓiraka ko ɗum toɓɓirɗa hay ɗum toɓɓiraka ɗum toɓɓirmi ina famni eyyi albarka kadi naalankagalam Allah walli kam ganduɗa hama kadi min e wonde mi naalanki Allah walli kam wawde wadde mi géré mes enfants est ce que kamɓe fof ganduɗa hama nannuɓe école kamɓe fof ganduɗa ɓe janggi te hen goto fof ganduɗa hama jangde muɗum ko normal ɓe hen dañi diplôme aji mumen ɓe hen ganduɗa hama nana jangga ne jiiɗa diplôme aji mumen a meeɗi yaltinde leppi lefol mi yaltini leppi ma won leppi nayyi machallah clipaji a meeɗi wadde clip mi waɗi clipaji a meeɗi wadde ko wayno tournéji ni mi waɗi tournéji i an kay ka gaynude golle a meeɗi jolde avion mi joli avion eyyi ko ni mawɗo o winomi ɓaade a meeɗi jolde avion tan firti wonde ko a haawi a handima e mbadi nalankagal ngal tabarakallah machallah tabarakallah machallah yo Allah yaw ɓeyde ɗum noon addan en morceau goɗɗo bisimilla hoodere ganni ko kanko wiyete haadi o yetta ko jaay gasa wonde tawi on keɗima hoddu ndu ko kanko ari dusde gorko jontaɗo jontidade saaha o haadi woni Fuuta de
Legode ngendi me Yo. Yayo bibe Africa darode sodande yonti legode ngendi me Listen. Agille gida woni ade nyambete ko golle so de moni Agille gida woni ade ndarete ko bati sono yo Agille gida woni ade nyambete ko ji ko sono moni darade ndande yo Adesa. Tigi ko onon kedori noppi mon. Machallah ndaw lowdi. Jimol ngol wadi lowdi de banda men. Jimol ngol kadi e ngol henni kadi e ngol nanni tabarakallah machallah. Ko heddi ko hor henyo mbimi ko min kenyaki. Kono batten en dokka tan namle de. Mate namle de ina ngasa heddo cacca careo. So en dutitima e namle holno biyaten ada andi émission o ina jogi titonde nde ko sifa hanki pinal hannde so wiyama sifa hanki non pinal hannde to joofi mbadi nalankagal ɗo holno mbawɗa haaldude ha mbawa serdande en tondidi e tegle ɗe nalankagal hanki hono wano nalankagal hannde hono way hanki e hannde holno mbawɗa ɗum serdude to banggue ɓuural hol hen ko ɓuuri to banggue nalankagal bisimilla ndesam jarama noon nalankagal hanki e nalankagal hannde wallahi simo ko seeɗa woni ko tawami ndesam bisimilla nalankagal hanki ɓuuri yodde ɓuuri yontede mbiɗa nalankagal hanki aha ɓuuri yodde ɓuuri yontede machallah en nandi ɗo laaɓi ceerta dalil o ko holɗum dalil o yimɓe hanki ɓe gila e nalankoɓe ha yontaɓe ɓe hen goto fof e andi ko woni ko ene faaro holko woni ndesam ene andi ko woni teddungal ndesam aran no ganduɗa hoore ma e sehil ma sa yettima ganduɗa ma o jaɓɓo ma o dismo ma o nodda wuuro ngo fof o wiya ganduɗa ma kaari ari ndesam ngari ko sehilam balle kam teddinde mo ndesam ɗum ɗon noon wona hunde wiyamde e o saaha gonaɗo hannde o saaha gonaɗo hannde selli eyo hannde noon e nalankagal ina heewi kalis wattama no annama julaguni wattama comme no annama julagoli eyyo hoto ɗeɓat haalde hoto hulat haalde kadi haal eyyo eyyi ko noon tigi ɗum tagi noon nalankagal wawa nandude hanki ko gandal wonno hanki a tampantuno eyyi meccal ngal a finata tan subaka naata e nder maggal ala dañat to ndewɗa dañat to ndewdeɗa ha jettoɗa to aɗa noddire notoroɗa nalanke ɗo ɗum ko hanki wonno nalankagal hanki a tampanno kadi e saaha nde tampata nde wonata yaniyama wonata anniyama wonata fandare ma so wona tampude tampana meccal ma ngal jiɗirɗa saabi Allah ngal ɗum ko hanki wonno to jofi nalankagal kono noon hande tel n'est pas le cas hanki mi wima ko yidde hande natti yidde wonti meccal commercial hande natti tan nalankagal ngal natti yidde nde wonti nafoore nde
eɗen jogii noon yimmiyanke gooto ina wiye Titi aɗa nana Titi kay jaadiɗo Youssou Ndour omo heewno huutoraade un proverbe qui dit que avant la richesse la recherche d'abord on aɗa faami haa ɗon so wi avant la richesse la recherche d'abord wonko ɗum firata wonko ɗum haalata adama wiide aɗa naara aɗa buntino aɗa wadde million ŋaji ɗi yiilo taw wittu taw tampu taw tampan taw mo sokkani Allah fof mari en daña ko ay comme Titi ko haali ko goon so wi ganduɗa hoore ma honne ko ma tampane ko lay ko ɗum gonga ne selli sabu kanko Titi min o kaldo e ma o amani kam est ce que e mi jogui hen kilifa e ganduɗa ama hen kanko Titi ndeysan kadi wona min naala wona min tan ndeysan o waddi ɗum e Demba Diallo Mbala est ce que o waddi ɗum ganduɗa nalankoɓe heew est ce que woni haala kalɗa ka ɗo ko nalankagal namni ganduɗa hoore ma ko woɗɗo dewɗa pour mbawa dañi ko jiɗɗa machallah joni noon holno mbatten addan min morso goɗɗo addan min kadi morso goɗɗo eyo andesa oya ozimi alala ya ozimi alala ya ozimi zimbe wonti kongo zimbe mi matai hala zimbe hala ni gonga zimbe o zimbe boni berna ha mbiɗa ko zimé elle ha ma en garte helmere nde dokkude hen isan oh ya o zimé ala o zimé isan ala o zimé e zimé wonti ko zimé zimé mi watay ala zimé zimé hala e gonga zimé oh zimé bonni bernam zimé eyo isan jata gido nawara kam gidam bimi nawari kam gidam nongu to bi jeri nawara kam gidam zimé isan chay oh ya o zimé oh ya o zimé e ala o zimé zimé o nyalenta azimé zimé o walenta azimé zimé ka pada jodi zimé para walo zimé Allah jarama a jarama gorko mo jumdonde ma sina toro so wiyama jumdande ma sina toro noon ɓerɗe ɗe durata miijo ngo ruttito e l'ambassadeur de la ville de Ndioum le premier magistrat le maire de la commune de Ndioum on woni Cheikh Oumar Abdoulaye Malick Isma ko gorko toroɗo baɗɗo koɓe mbaɗi rutti waɗi koɓe mbaɗani gorko toroɗo mo mbiyatmi toroɗo diwowo e Turki yaltina e boowal toroɗo joom kawɗi kawnure kawani mo ñaldani e kawani tawno kawɗi kawani ɓiɗɗo basorɗo Fouta e Kumbaɗo Tule Ceene Mama Gendi so tawi en duttatima e Saare Ndioum fala budde ko tiftoren le maire de la commune de Ndioum on woni Cheikh Oumar Abdoulaye Malick Ismaila gorko toroɗo a wiyama an ya wone jaam so wiyama Cheikh Oumar Abdoulaye ɓerɗe ɗe dura miijo ngo ruttito e yeri maayo Gumbayla
Yerimayo woni jaltaɓe walalde jeemayo walalde ten duga ɓokki ɓokkel deede on woni holon député suka cuɓaɗo subta gila jaaba ha jeeyirba nawa to sarɗiji walla to assemblée nationale woni holon Moussa Hammadi Amadou tanum kudi dadde bubum ɓolti peɗay moƴƴo Baba Ramata ɓoye bitti Ali Moussa on ko ɓiyiko on kadi ko afo makko en mbiɓe kamɓe kala yoɓe gone jaam so tawi ɗum yawti gorko mo kanereje o ɓaaji hen o wi waktuji ɗi nan naata no hubde joni holno mbatten addane morso goɗɗo hankkadi kay namle ɗe mataw en joɓat addane morso goɗɗo Yella Diop jokku kade bojom ñeñal jurum dero Jasan kambi da wuro teki moñaro bana Musa jaye malija Jasan godri jaye sabari wali rosu Jasan jai kade bojom ñeñal jurum dero kambi da wuro teki moñaro dune tegi mashallah wallahi kadi ko mashallah jokku jahen Jasan pulo pulo yo pulo gaynako pulo koye molu mbalige wasama bare Allah jarama a jarama ko adi kada adda dernier morceau eɗen duttiro tan e siftinde bandiraɓe ɓe ko yewtere men tigui wonno yewtere men Sifaa hannki pinal hannde tawi ko ɗo e télé men Piindi TV hol wonnoɓe invité men walla invité ji men wonno invité men ko gorko mo jumdande masina toro ginnaɗo wiya Samba Diop mo jamanu o noddirta Yella tawi ko Diop o yetta omo arduno noon e gorko jontaɗo jontidaɗo e saaha o ginnaɗo wiya Hadi Ndiaye lollirɗo hoodere ganni tawi so wiyama hoodere ganni fuutankoɓe namdora ko moni yo saabu ina anda ko gorko koɗo tawi ko koɗowo ngana cuɓaɗo subta e nder Pulaar ari
waɗi noon ha heeɓi ɗo holno mbatten so wona eɗen duttoro e bandiraɓe men ɓe eɗen mbiya ɓe Allah jarama ɓe jarama kadi e balle mabɓe Allah jarama ɓe jarama kadi e duuso mabɓe en calmini noon debbo mo Canada o hono nene galle ñang moƴƴo Ismaila Salli Mamoudou Wuri nene galle mo mbiyatmi moƴƴo Samba Cillel ta num baydi allungel Cilla Hammar sukki dappo yero Bouboulasina aliyara sam Bougar Mani hellere Boubou jam debbo ɓuuri gorko nene galle yetta ko ñang debbo mo balle wallande salliɓe sambirano kono e o saaha omon toto dowle Canada en calmini kaw Saydou lollirɗo camma gorko mo dowle dentude Amérique yantude e Adama gorko banon Saydou Malik Sala gorko mo kawal tigui tigui ko gorko pullo inna wiya noon jehen toto dowle lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott mbiyen ten duga ɓokki ɓokkel deede duga e samani kacce dañtaɗi hono Oumou Sed jettaɗo Sar jeeyaɗo to duga ɓokki gonɗo toto Nouakchott eɗen mbiyamo Allah jarama o jarama caggal nde calminiɗen o juriɗen en calmini en juurima Mamadou Amadou Tidiane Samba Mamoudou tanum Mamoudel Mariam Samba Sama Seydi Aljuma Demba gallunke ma gallane saha mum gallunke diwowo e Turki yaltina e boowal on wiyete Mamadou Mbana gorko gallunke golluɗo go tiiɗi koye jamma Aljuma e aset o wonno toto balle wallalde salluɓe sambiraɓe kono kadi en calmini Adama Siley Mamadou Siley Bocara Sawanago yero jaam koli tengel gorko mo wottideni bawe cammalle en mbima ba pullo jeeri jaltaɓe mannaba Seydou Salli Kalidou Salli Samba Amadou Samba Demande moƴƴo Djibi Mariata Amadou Hamadi Amadou Thiouma Birom Demande Coumba Ali Moussa Amme Paare jaltaɓe walalde jeemayo walalde en calmini en juurima jaltaɓe walalde jaltaɓe joom haygoye dongo Mamadou Fama yetta ko Thiam jaltaɓe wocci jeeri bawe cammalle en calmini en juurima bandiraɓe en cakkitorima salminde e juurade jinnaɗo men o woni holon gaynde Daay Idi Samba Dawouda mani ko jam Demba Ali Mamoudou Dacce Hamme Birane Mija moni on ko jombaɗo teggete Mamadou Thiouma Samba tanum Sijju tanum Mamadel tanum Gaynde tanum Dondi tanum Idi tanum Marel ɓikkon pene pende umaɗaɗe ɗama Demba Jeeyi yo kawam wonel jaam jombaɗo teggete Mamadou Thiouma Samba holno mbatten ko waynodirde ko adi ko eɗen waynodiri e noon so tawi guiɗo noddama tan tiftoɗa guiɗo ma Yella DIOP artuɗo mbaynodira e bandiraɓe ɓe yimɓe ɓe e sehilaɓe ɓe teddiniraɗo men gaddana en dernier morceau hankkadi yimɓe ɓe mbaynodir komi sumare Allah jarama merci beaucoup annen kadi min joguimi hen weltare mawde ndeysan nde wonno naranki ne moƴƴe mum saaha e saaha fof waɗa hono gañi ndeysan tawi a wawi jolade ganduɗa haqqille ma ari min emin gar ganduɗa mbadden ɗo e ganduɗa ñande walla mbadden ɗo hirde ɗum ine weela min no fewi de passage en calmini Sali Diaw joom sababu o ɗum noon kadi ndeysan en calmini ganduɗa hoore ma kadi Salli Diaw wallahi ɗi nene kumpollere noon mbiyatmomi ko ndeysan eyyi en calmini kadi no fewi ndeysan en calmini ganduɗa dendagal bandiraɓe fof hettotoɓe ganduɗa Piindi TV enen mbiyaɓe kadi eɓe jokka golle ɓe jaggu ganduɗa ma Piindi TV ko Piindi TV mabɓe kala ko Piindi TV wawi wadde waɗanani ɗum hay goto so wona fuurankagal kadi ɓe mbaɗa feere ganduɗa ɓe jaggana kadi hono comme sumare émission muɗum ko baɗɗo émission baɗɗo fayida so Allah vraiment ala ko woniri ɗo so wona ganduɗa ma artirde ngalankagal wurtirde ngalankagal artirde ganduɗa hoore ma kadi aadaji men fof dagi noon comme ça vraiment ɓe mbima machallah yo Allah junno ha joni machallah yo Allah kadi ɓamti dow amin vraiment ha yimɓe ha jeeya vraiment dokka en numéro ma so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde ma ɓaade woni ka parɗo aɗa waɗa tourné ji tabarakallah machallah aɗa waɗa jilluji dokka en numéro ma so woni neɗɗo yiiɗi jokkodirde ma numéro mo ko watta 77 mbaɗa 547 99 98 machallah ɗum ko numéro Yella DIOP machallah joni noon haade ma addande en dernier morceau no kewmi wiide ni tan hay somi yooɗani mi ñantima no ɓinguelam Mariame Jeeri heewi wiide ni hay somi yooɗani mbimi mi ñantima Djibi a yii oɗo wutte ɗum ko debbo cuballo waɗeyam ɗum ngol watti wutteji jeeɗiɗi debbo cuballo noon ko debbo mo Cilbe Mbaye Samba
hajja gonga e gonga jaaɗo makka wangi madina werli kaaje jamro on woni hajja hawa binta moƴƴo joom hammadou mamoudou ko jeewal amen kadi ko jeewo élage Diourbel Sarr ko kanko waɗe yam oɗo wutte o wi kam wonde wulago jamma ɗaldirake goto so tawi a watti yaade e téléji aɗa haala aɗa nane aɗa yeeɓe ayawo ma ina yalta moƴƴi ko saɗa ara taw aɗa parana télé o ɗum noon oɗo wutte kam ina fira wonde kam wona wutte ujunere wona wutte ujunaji ɗiɗi yo mbaw ko ɓooye juuɗe makko en mbimo jogori kunde diallo waɗi ɗum noon addane dernier morceau mbaynodirem Djiby a yi wutte o mi hokkande Djiby min nene mi yijunno haalde oɗo dole ko ganduɗa hoore ma ko sehilam ne wiye Sada Ba est ce que en jiya ganduɗa hoore ma babaɓe est ce que kañum kay hetti oɗo wutte wi yelajo wutte o ganduɗa hoore ma jarama ganduɗa hoore ma e télévision ngaji ɗi machallah ma seydi Ba yalla juma yo Allah ɓeydu bawka ka koye sehil men gueɗe men kadi ko gorko cubbaɓe daɗa ayiba machallah ene wiya ganduɗa hoore ma iyan thiam machallah eyyi kadi ko juuɗinaji vraiment kadi ko yimɓe kadi moƴƴuɓe sohla vraiment machallah timmiɓe kadi narankagal machallah kadi narankoɓe no fewi machallah yalla yo moƴƴere ɗum noon dernier morceau mbaynodirem ela Djiby Dieng Sala Djiby Dieng eyo La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, Djiby Dieng Sala wayne Dieng Sala Djiby Sanjala wayne Dieng Sala Salam alemada ya Seydi ya Habiba ko gorko mo kanele kanereje gorko yo mo kanele kanereje en mbimo Dieng Sala Lisa eyo yeri mayo yeri yo mo bacha bola maje ngari mayo tanu jaltabe ko mi somare Lisa a jarama bidone abojo fele anu mi jata abojo ko gidam anu ma jata bandel jena bajo ko gidam anu ma jata bandel rogi sal ko gidam anu ma jata bidone dawodo jane fele anu mi jata bandel haruna jane fele anu mi jata ayo hadi nyay ko gidam anu ma jata oh jeri kole anu mi jata anu ma jata salminana anu ma jata eyo ma jata salminana anu ma jata
ko weli warata ari ha heeɓi ɗo en gardama hen kadi ha ɗo eɗen mbiya yeewiyankoɓe Piindi Média à la prochaine fois inchallah. ɗum noon Yella DIOP Allah jarama a jarama, Hadi Ndiaye Allah jarama on jarama, Djibi Dieng gorko mo kanele kanereje Allah jarama on jarama, yo Allah kadi rokku en tawtorede kadi sahaji garuji.